ɓeynguure maɓɓe nden. Ko ɗum woni geɗalɓe maɓɓe, sonnaaɓe maɓɓe, kala ɓeynguure biro nden, maamu wonɓe Lagine ɓen e wonɓe ɓen ka jananiri, hara en torike ɓe kamɓe kadi yarlagol ɓee ɗoo, e yaafanooɓe, ɓay neɗɗo on o faljay, toranooɓe kadi du'a, ɓay ko kamɓe ɓeynguure maɓɓe nden woni si toranike ɓe ɓurata yaawude, kamɓe kadi ɓurata hewtoyde. Ɓe annda non e innde am mi wonɗo yewtude ɗo on toola, e innde mojoɓe kadi ɗe mi woni ɗen e gollidude e muɗum, ko ɗum woni FRAPP on. Hara en torike ɓeynguure nden yarlagol ɓee ɗoo, en torike maamu fow yarlagol ɓee ɗoo, en torike Fuuta fow yarlagol ɓee ɗoo yarlanooɓe, en torike Lagine fow yarlagol ɓee ɗoo yarlanooɓe. Ko heɓi ɓe kon hinaa foofere maɓɓe. Enen kadi, enen wonɓe ɗoo ɓen, naa doole meɗen, naa moƴƴuki meɗen kadi acci en ɗoo. Ko mo kala ko ñande happu on hewti o. Hari hannde ɗoo ko happu maɓɓe on, hari oo ɗoo happu hewti. Ɓe surrino yimɓe buy, nawnunooɓe buy faatike, ɓe wuuda, ɓe wooda kamɓe. Hari ɓe faataaki. Kono hannde ɗoo, ɓay hari wonkii kin aranaama, ɓe nootike jooma maɓɓe. En torike Allah non yo Allah yawta yaafanooɓe, yaafuda ɓe yaafaaɓe, malaikatu rahmani jaɓɓo ɓe, taw ko yaafeede maɓɓe adii lajal. Allah wi to yo ɓe hersa e maɓɓe, Allah wi to en tawdo ɓe ton kadi e hersa. Yo ɓe weltu hewtugol maɓɓe lahara sabu moƴƴereeji ko ɓe tawi ton kon. Enen kay ñande hewtani en ko heɓi ɓe ɗoo kon, yo taw ko yaafeede meɗen adii lajal. رب اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا رب العالمين. رب اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haray si iwii ɗon kañum kadi mi heɓaali taw détail ji ɗin moƴƴa, faatagol maɓɓe ngol, ko ɗum kadi woni haray ko eɓɓa. Si humpondiri haray e ɓeynguure nden, en artay ɗo kañum kadi humpiten jamaa on, ko honɗum woni haray fii surrugol ngol, ko honto e honno e honde tuma haray woni ko surretee. En artoyay kadi ɗum ɗon, ɓurten anndinde jamaa on moƴƴa. Hiɗen anndi si sifa o sokola ɗo heɓike, haray hay si ɗaanindiri yimɓe ka ɓeynguure maɓɓe ton, haray ɓe welaa hettude. En sonjataa ɓe kadi, ko ɗum waɗi si en alaa maapaade wi'ugol ko maa humpondiren e maɓɓe. No waɗi pet, kono hiɗen anndi mayde ko tijjaande juhoore. Fow hino anndunoo sakkitoode meɗen nden ko faatagol, surtout ɓee ɗoo. Kono haray hiɗen yiɗunoo yo taw ɓe luttayno ɗoo. Min tigi particulièrement miɗo faalanoo moƴƴa yewtugol fii maɓɓe ka ɓe wuurunoo ɗoo. Hara accaali haa ñande feƴƴi sifa no hannde ɗoo ni ara wacca ɓe wowla fii maɓɓe. Kono, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu. Kala ko faalaɗen ko si Allahu on muuyi. Hari o muuyaali ɗum ɗoo yo laato e ngurndan maɓɓe kamɓe. Kono fow e muɗum annditen ɓee ɗoo kadi ko tugalal goo woni ko fukkii ɗoo. No Amadou Hampâté wiirta non, si mawɗo faatike Afrik, haray no wayi wa si suudu defte woni ko royti, haray woni ka nde sumi. Ko ɗum woni haray yi'uɗen ɗoo ɓee ɗoo ɓe faatike, ɓe faatodii e gunndooji buy Lagine, e piiji buy ɗi ɓe humpitii fii Lagine. Ɗum ɗoo non no mi wiiri non, naa wonɗo woo yeɗaa ɗum ɗoo. En torike Allah non enen kan luttuɓe wuurugol ɓen yo Allah wuurin en ko o haforanta en, o huuwina en kadi kon ko tawata haray himo yiɗi o yarli. Amin ya rabbal alamina. Si iwii ɗon kadi haray on tini ngo mbodo wongo dow maɓɓe ɗoo. E ko o wi'eteeɗo ɗoo Mohamed Sita Cissé. Ko o ɗoo woni ko ardii mojobere nden fii ka senngo poste et télécommunication. Neɗɗo mo tawata ko min e an woni mo yoɓude. O waɗi propagande, goɗɗo windani mo, naɓani mo kon ko o woni e waɗde kon propagande. Ɗen anndi ko fonctionnaire jo, ko haani kon o haanaano waɗande hay gooto propagande, ko fonctionnaire jo. Goɗɗo naɓani mo non message ka privé makko, holli mo wondema ko ko o woni e waɗde ɗoo fop e propagande wi, e hingiri giigi wi, e simagiri wi, ɗum ɗoo hewtitoyto mo. Ko on ɗum o jaabi on, o yii hoyre nde o waɗani mo nden. Ko ɗum waɗi si hawtindirɗen ɗum ɗoo, ko fii onon jamaa Lagine on yo on anndu, go'o, oo ɗoo, himo haanunoo teddinde o tawɗo ko yoɓoowo mo ɗoo. Mo haanunoo teddinde o hay si naa yoɓoowo mo hara o yennaali o, kono en yi'ii no o yenniri oo ɗoo neɗɗo. Oo ɗoo non, ko e innde Lagine o woni e gollude. Ko salaire ji Lagine, ko jawle Lagine woni mo e yoɓude. Ɗoo yo bloc o, o fanka buɗe ma hara o jaabaaki mo, ko yennugol mo yaha kadi e mawɓe makko ɓen, ko ɗum o waɗi ɗum ɗoo. Ko ko ɗoo non ko yi'uɗon kon CNRD no waɗde ɓuri ɗum ɗoo. Haray ɓay non hiɗen mari hannde ɗoo invité ɓe, mi waɗu ɗum ɗoo tun, mi yaltintini hollugol en haa honto ko yimɓe ɓe teddinaa e yimɓe ɓe anndaa ko honɗum hay ɓe ƴettira golle woni ko jooɗi e hoore meɗen ɗoo hino ƴoggude no waɗde ko faalaa. Haray hannde hiɗen mari ɗoo invité ɓe tato yewtooɓe fii nde mojobere wi'eteende Justice pour Bah Oury. Ɓay mi waɗi publication, mi yii yimɓe ino ara déjà ka commentaire ji wiya ko ɗum Bawuri waɗi a haa ka tawata innete justice fii makko. En anndi no woodi woɓɓe hawjuɓe haa feƴƴiti. No woodi woɓɓe kadi faalaaɓe tun ka problème waɗa. Mi yii goɗɗo ka commentaire ton hay e ka windi o inni wo, "Ah, kanko ɗum ɗon ŋalɗinii mo, yo min toola, yo mi ar ɗo mi inna justice pour Bawuri." Ko honɗum non woni nden mojobere? Ko ɗum woni waɗirɗen o direct ɗo. Ko fii yon humpito non anndon ko honɗum woni nden mojobere. Ko honɗum kadi woni ko nden mojobere waɗi, maa ko honɗum woni ko nde eɓɓi waɗugol. Haray sans plus tarder, si tawi invité ɓe meɗen ɓen hiɓe ka nder live ɗo, yo ɓe manifestu, ɓe anndina en ɗo wondema ɓe nder ga, mi ƴetta ɓe, hara en tonngaali ɗo, saakite non moƴƴa yewtere nden, fii yo nde waaw hewtude jamaa on moƴƴa, humpito ɗon ɗo, ko hombo woni mo kanko Bawuri. Ko honɗum woni ko Bawuri waɗi? Ko honɗum woni ko Bawuri waɗana? Ko ɗum fof haray ko marɗen ka yewteten ɗo, si Allah jaɓi mi anndintina, ko ɗerol wi'eteengol ngol Toola Tengela. Ko e ngol ɗerol ɗon woni ko noddituɗen ɓen invité ɓe meɗen ɗo, yo ɓe hewtu yewtiden e maɓɓe. Kala kadi faalaaɗo commentude fii yo mi yiw, o woni e commentude kon haray ko ngol ɗerol wi'eteengol Toola Tengela. Annditen non ɗum ɗo eno yuɓɓondira e ɗeri ɗiɗi kadi. FRAPP on, ko ɗum woni Front Républicain pour des Actions Patriotiques, e ɗerol wi'eteengol ngol Hakkil Faamu e Pinal. Haray invité ɓe meɗen ɓen, si ɓe ka nder live ɗo, yo ɓe addu, ɓe windu, ma ɓe waɗu commentaire, ɓe anndina en hiɓe nder ɗo, mi ndaara no mi ƴettira ɓe. Min non o yiyataa lan, comme toujours no mi fuɗɗiri kadi ƴettugol ɓe ɗo, ɗi mbodooji ɗo tati non ɗi mutay. On yiitataa ɗi hannde kadi, ɗi fof ɗi mutiray gooto gooto, hannde kadi heddo invité ɓe meɗen ɓen. Donc haray si ɗon ka nder live ɗo, membre ɓe mojobere wiyetee nden Justice pour Bawuri, hannde on ŋalɗay moƴƴa hannde, hannde nowru holtay. Hannde nowru holtay moƴƴa non, sabu ko honɗum woni nden mojobere? Ɗum ɗon tun taw ko piwngol non. Ɗum ɗon tun taw ko lowre njande woni ɗum ɗon. Awa, ɓee ɗo aray, ɓe hewti déjà, mi ndaara no mi wattira ɓe ɗo. Ay, mi sikka on abonike, kono anndana o abonnement ɗo no waɗayno ɗon. Parce que mi yiɗo iɗon chargé de pour être abonné à la page, alors que na ɗum ɗon duwano ɗo waɗude. Na ɗum ɗon ɗo, ils vont vous charger. Mi yii signe ko yeeso mon ɗon que vous êtes abonné, alors que na o abonnement ɗon mi wonno wowlude fii mum. C'était l'autre abonnement, fii yo mi waaw on ƴettude. Est-ce que kadi ko e téléphone moɗon won ɗon? Parce que mi ñoƴƴii ɗo pour vous prendre, kono alaa yaltintinde caméra on. Est-ce que vous êtes sur un téléphone portable, ka ko ordinateur mon laptop on won ɗon gollirde? Je ne sais pas. Mais en tout cas, ɗo yaltintinaali ɗo taw. Alassane Mari la so acci addugol invitation. Si tawi meɗen mari invité ɓe, ko ɓen invité ɓe ɗon haray haani addugol invitation on ɗo. Gooto on on ɗon déjà mi anndi mo ka nder live ga, ɗum ko Monsieur Rassoum.